gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi bureauji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nanuɗa e ngalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa ha nde gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jam ari Calma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya karma. Do yewi, do ya toni. Je t'aime à la folie, Fomani anani, olgo kebi. ɗo e daɗɗuɗam he e oɗo matla mo jooɗi non wona oɗo matla oɗon matla e darabuji ɗi e kala ko wonno ɗo e dow leeso ngo tellement que j'étais dégoûté e nimsude fof ndendinmi beddoyimi bébé ko an noon namni kam gongo min noon mi ala hay intérêt goto mo mbeɗa fedma walla mbeɗa haalanma ko wona gonga sa yi kadi guila nden mi haalnani mi haalaka tan ko anje wadde créé probléme hakkude ma e Oumou walla hakkude men en ɗiɗo kono noon ko an namni kam gongo jibmi noon ko kaɗo haala ka kalanmami hande gasen ɗum gubben kadi mi yiɗa aɗa ƴewra Oumou nde ɗon itere so tawi ko haalde gonga welanimi ene muusi kam mi dañi hande ko muusi kam gueɗel gotal noon gandintumami Oumou ko jalto ko gallo mbaɗa feere o yalta gallo par ce que min ɗo mi hejjani ɗo e rivaram mi wawa hoddude e rivaram e nder galle he ɗum tan jogi noon ko mbiyatma ko goo kono s'il te plaît yo won tan dans le calme
yo wontan dans le calme mi yiɗa hay probléme gooto kadi mi yiɗa ko ganduɗa ine bonna nguram walla ine salɗina nguram komi responsable to wone gueɗe kadi bébé ɗum ɗo mi yiɗa ine bonna indam sabu ɗum ɗo jeeya ko le passé ɗum ko avant aɗa ara e galle o mbeɗa yiɗi dal no mbaɗa wadde fof jijjira ɗum ko kalɗa ko ne woodi sibu neɗɗo fof ne jogii passé mais min noon mi yiyani passé am jeyam ko woni yeesam ko avenir am ko min tabɓoto e junggam ni tan jiɗɗa ɗum tan kadi mbawɗa so yimɓe jeehi hane lero gadda des détails ha bonna jamma so tawi ka golluɗo e ɓerdam noon min sino ko sagam hay mbuuba mi yiiɗa juro e ma eyyi kono hanti gasi wona so tawi weltini kam ɓe arta baggoɗo ala hande haydara watta kam hande moppe to ɗum tan jiɗɗa ɗum a hulɓin kam quoi c'est vrai mbeɗa yiɗi aɗa yewtuda yam jewte baaɗe ni kadi kala ko nanda ko faati e relation hakkude men ko ni jinmi aɗa namno kam kadi mbeɗa haalanma sabu so wona ɗum tan sikki godata Habib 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 mais o ko woni o ko bartilol Habib Habib! Nene! Baba! No! Nene! Baba! Nene! Nene! Habib, Habib. Habib, ko woni Habib? Ayan. Holko woni Habib? Eh, wani. So. Ko woni holɗum? Ayan. O yere ha wayni en. Ayan. Allahu akbar. nene jara Habib Ono to ngonna marontina ɗum ɗo. Eh, Habib. Oh, maylu. Allah. Habibi no. Jalte sundu. O ko ɗum ɗo yaranno. Mare waɗa fuɗɗuno yarde ɗum ɗo. Jalte sundu, jalte. Udduna sundu. Jalte, yaltin yuma. Yaltin yuma. Yaltin o.
Wo jeewo galle coro ɗo fota gorko mum ara mawɗo galle jeewo galle chéri adama ba yibun bébé Aïcha awru këram yo si bellaam gaay bi jóge maa ɗo haaj seet haaj pour jam ko jam ke jooɗo yo yawona ko jogi haaj min no namdare ma gueɗel gotel question tan jogi maami pour yidde namdade ma ko wawi wonde ko yo yaw an holko jiɗɗa hakkude ma e Adama an noon mi sikki tan noon ay ko wiyete ko noon e goɗɗum noon domuru ene jaɓa asde ko wona gasirde mum ɗum ala ko mbam jaɓade men domuru kay kañum jeeyi asde haada wi domuru a gaydi haala sa yi domuru ne asa mbata ne wawa moftude ko jeeyi kono honko jeeyaɗo e galle he tinani an kay aɗa foti andude wonko jeeyaɗo e galle he sibo an holko wonanma ɗo e galle he holko jeyɗa ɗo an noon Absa an gori wona boni koko wirtima min namdoɗa ko jeymi ɗo e galle he walla ko mbaɗami représenté ɗo e galle he ɗum wona min e ma kaldata ɗum gati a wona kaldiɗe ɗum e on banggue an ar taweɗa galle ne dari anda no galle dardiri anda ko darni galle donc min mi ala ko jabotoma e oron banggo tu es très petite pour ça ma chère sa welama kono xam ko mbimami ko Moussa mi namda rek kono no wayno ko namdimami ko fuɗɗi lammude ko woni hakkude ma e Adama tan walla ko jiɗɗa e Adama addi ka ɗo haala foof haalnam rek min ko jinmi e Adama wona an kalnami ɗum ko nammumi e Adama kadi wona an foti andude ɗum aɗa famɗani ɗum aɗa famɗani ɗum de hunde motatno kalantuma gila nden ko garɗa ɗo e hande miɗa rentima Sar Maimouna West African Food woni koɗo e nder Amérique. Sar Maimouna udditi restaurant mawɗo e nder Colorado ngam wallude bandiraɓe ɗanniyankoɓe. An jewnuɗo ñamele nokkuma garata koto Sar Maimouna West African Food. Omo waɗa ñiiri buna, ñiiri cengle, laccire haako, laru bettel, baasi, maaro e ko nandi hen. Hay ñamele tubakoɓe omo laaɓa konko Sar Maimouna. Jiɗɗo wawde ndefu ha no hannirta ni yo wat abonné e chaîne makko YouTube. Kala e mon jegiɗo inde, yange walla cérémonie jokkodir e Sar Maimouna. O walluma ha beltoɗa. Jiɗɗo yitude oɗo restaurant biteɗo Sar Maimouna West African Food. Adresse au 50 91 Ecolfax Avenue Denver, Colorado 80 220. Jiɗɗo jokkodirde e makko ha no hannirta ni noddir kon makko nan ɗon. mi anda ko jaata
ay ko mbir tim do joni mi anda ni nedon do joni parce que mi alay ma haaju tu ne m'intéresses pas sincèrement kono non ñane ñoɗiɗa tan ha hakkille ma addi wiide an aɗa naata e am walla an aɗa lijjita ko lijjitanima mi sikki tan noon ñande mo an hoorema an nimsitat ni ko mbiyanoɗa kam ɗum walla ko nartirnoma e galle mi huli ni kalɗa ko o hollima yo ɓani gati ka sukuña e nder haala ma minani aɗa wiye ko jiɗma e adama ko kono ka jidɗo adama am ani ko ganduntumami yidde ma tama ɗum no longere maaro jaada e mum te ko kalɗa ko gonga sibu mi yeehi kala nannoɗo a yalti mais ma andu to am ɗo a hurfinto te ko diwowo tan wawata andude diwowo hono mum suhño tan andata koto suhño mum somi woni suhño an mataw ka vampire ay ko gadduɗa ko et pourtant mi haalinomo ɗum mi haalninomo situation fof et puis confiance am e ma Adama wallahi mi haalante aɗa no wara confiance am mo dañnomi hakkundam e maɗa au fait mi natti famde so taw ko Adama par ce que c'est vrai neɗɗo no a wawa famde neɗɗo o hayso taw oɗon gondi min noon nangnomi e nderam ko moɗo anduma an moɗo andite réaction somi wiyama Adama waɗi ɗum e ko waɗani j'arrivais à distinguer ko mbadda an e ka waɗani hayso taw yimɓe ummima ladde woni bandam yo mo wona bandam yo so halni kam haala ko fayema taw ko an waɗi mboɗo andi noon mais là mi wawa wiide noon hande mi wawa wiide oɗo Adama waɗi elle est capable de faire ça ou bien elle n'est pas capable de faire ça sabu debbo nananat joom galle mum qu'est-ce que je t'avais dit holko mbinumami docteur o wi que elle est fragile kadi ko cukalel oto jeew bonnude ittude reedu ndu hayso taw mi wima hen woppu ɗum ma rendo ngotin e ko mbadda ko négligence ma et tout ko berndam metti mais ça veut pas dire que pewna peeje ma jeewa peeje ma ha guitta reedu ndu ha ɗum ɗo foof ari hen ko ari hen ko ay seydi sow ɗum yam seydi sow wawi mbiɗa toñde kam allah no andi mette aduna warat kam a toñi kam ha e ɓaawo janngo min mi itta reedu mi meeɗa an haaɓi faala ittude reedu ndun min mi watta ɗum seydi sow hande haaɓi ko ɓiɗɗo amen enen ɗiɗo fof no woniri ni ko minen perti ko fruit d'amour amen men ñakki an komi faalaka haalde tan kono ñande haaɓi ari tawma ɗo hiɗon yewta ko ari e suudu o wollu ani kam yaay babam jannit kam ne ñande ñamani ñallu wollude imbécile que tu es ay umoɗo ordema ɓe acca umoɗo haalaade yefta kam ok a maintenant ƴewata ko coupable Hafsa dina fo o bone ma wawana Allah mun sida dina fo o bone ma wawana ay ɗo to jiɗɗa narde ɗo sa yaltade ɗon aɗa nata nder donka ya foof
ma yolo donka jolto ngata e ko mbatta do ko min ko mi baw dum ha ngar mi jodi be dum ko jeeyata xam ko gorko ma safi mi lijjitani dum ngata a wawa wadde komi o anda a wawa yaade komi tomi yahani ana wawa andude hunde ko ganduɗa min mi anda ɗum gueɗel gotel noon kalantuma parce que min je n'ai pas de temps à rester ici à parler avec toi ko ganduɗa ala hoore ala laasi une chose min mi wona guiƴi so noon gorko ma ka jagguɗo nofuru makko naddo ɗon nder suudu kaldu ɗon ko mbeɗa ɗon ko engagement won personnel de saka ƴakkuɗo nofuru makko ɗum ko onon ɗiɗo kono mi haalante hunde min wona an haalantami komo jinmi e mo mijiɗa sans t'engage pas so woni noon gorko ma kokoye jooɗi nder suudu to momanɗamo reedu makko ha wima an a heeƴi e nder galle he certes heeƴi de ko nder suudu ma keƴƴa kono wona e nder galle he de wona e nder galle he keƴƴade suudu ma noon ko an jeeyi ɗum haajam ala hen kono wona ɗo e nder galle he gueɗel gotel kalantuma mi hebbinta hen haala mi dugdata e ma noon parce que je suis trop classe pour ça min ɓurma yodde min ɓurma yontede min ɓurma andude aduna min komi bewɗo to yummune bamum te komi dimmo pire noon mi jotta ko ɗo sah mbiɗa hokkide ma aɗa haala mbiɗa jaabo sincèrement par ce que wona min e ma kono noon mi haalanma hunde wotere mbawɗa laamade ko gorko ma mbawɗa laamade ko nder suudu ma sa wi noon aɗa membo kam te heeɓi chance ni hande je suis de bon numéro sincèrement ko ɗon noon mbawmi haalandema vu que tu es de bonne humeur heɗum seeɗa mi haalanma ko raɓɓi tan mbiɗa boɗum ƴeewa bone momi wawna d' accord so ndin heedi mi tekke mi rokkuma donɗa fatam sese eno kaltande komi keɗiɗoma holko woni classe an kadi dañjo classe perdata valeur mum e dignité mum ka ɓoyde men mbaadi mais ko ɗo woni terminus ma ɗo mbatta atterrir ndar a yi kam est ce que min nanduma e kulowo combat mo dañmi fof ko victoire défaite meeɗa rewde hen so mbiɗa yaha ko victoire so mbiɗa atta ko victoire ɗum ko aller retour mbiɗa hol ɗum ka nehaɗo an min woni koccaɗo ma taw ay ko soko haɓe mbiyata ko min yiɗa komin yiɗa sibi komin resa an holko wonanma ɗo duuɓi no foti aɗon ɗo fanngini aɗa hiiwa aɗa yaaji no ñiiwa an ƴeewoy gorko ndesiɗa adama komin yiɗi ɓerde nde ko signa sa uddiri tawra ɗon ko habsa noon arta jabbere ma so jogui classe ma e dignité ma kalantumami a perde dignité ma e classe ma oui guila mbattuɗa rewde gorko mi parani tokkam hettum tan min a meeɗi aɗa nanda kam mbeur tan yaha laamu wiyete kene bakko walla so gagnima bakko min bakkotomi ko aller et retour somi yaha mi bakkoto so mbiɗa arta mi bakkoto défaite meeɗa rewdema ake kambar ndetede min kay kon donc mi fotani jooɗa ɗo sapine perdre temps parce que min mi waddata e mbaɗo lamba wax dëgg fa yàlla non non je suis trop classe pour ça kono mi haalande gueɗel gotel accu men mbadi bone saɗa yiɗi wonde ɗo e galle he ayno mi haalama hunde ay jinne so wiyene daña malayka feŋorte te min komi malayka nannoyɗam fof appui te somi andino ko ɗeɗo kecce ndodirɗa kam ɗo je ne vais pas perdre mon temps ici en tout cas adama ko adama neɗɗo fof yo yaatu yiiɗa a yiiɗa tan aɗa feŋe e galle itto adama yitere ma wona ñamde ma sauf bujjini ɗon yeeso tan no wayno puune ni ƴetti guiri ma tan ɗakke go kam kono ko ɗo bonnata avec tous les faits ko mbadda joni jewata komo ɗakkeɗa probléme o par ce que abi ari ɗo yafni kam wimo mi yafakima ko min wadde ko sababu ndeyam abi warti mi haalani non ko ɗum jiɗɗa wiide indirectement somi nani haalama cela veut dire que ko min wari binguelam min binoɗomo auto naate ɗum ɗo min binoɗomo yo daranam gallam est ce que ça waɗino
contrôle mo podda wadde wo ma ɗum ɗo fof dañ saka noon aɗa rutto kadi an haaɓe cukalel keccel omo wawi dañde hakkille wawde yadde soɗde des médicament yaade yiide docteur o wiyama ni mbaɗata ha bonnuɗa reedu ma ɗum fof ko peeje ma fof ko an tirede nde tirti fof ko an tiri aɗa ƴeewa ko pawa alam andi mi tinani Pour c'est quoi? T'as tout manigancé. Faut pas nous. Et puis sumi halin kucita yam ara yam way nangam ara way kino. Way arrête ça way. Arrête de jouer. Hankadi yori non. A jouer ha wari bingela men kasi. Eh yoni ha. Arrête way. Salam alaikum. Amin ba ko. Ala kumbara ko baka ko bibe kala ka so way. E bi jew do chemin o bi assez Johnny, hein? Arrête de jouer avec moi. Arrête de jouer, hein? Hanka de Yoni. Dubi nogas ada hollami odo yeso ndunga malago ndunga manfiki sang jew dum dogani bandam sa wawi jew dum natti dogde bandam de. Voilà, c'est ça, dum jin mi ganda. Ay